Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo saha. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media min calmini on min bismi mon yewtere men Tufnde windiyankoɓe tawnara heblandon ɗum musidɗo mon Salif Tall alkamisa kala so oɗo saaha heedi ɗum noon musidɓe tedduɓe sikki ala min dokki noon aadi e yontere ɓennunde ma en gartu gam jokkude taw ko tara meɗen e nder ndeɗo deftere taw ko deftere noddirtede ɗam Allah adi ɗam dende taw windi ɗum ko Alassane Mountaga Sall dollirɗo Dembel Sall sikki ala ma en ƴettit to ɗaccirnoɗen taw ko tara meɗen ɗon ɗo Hammadi Mawɗo neli kay Hammadi Tokosel yoya kay nodda baba mum Samba Hawa wondude kay e sehilaɓe mum mbar kay ɓe mbawa kay taw ko heɗade ko jogori haldude e Hammadi Tokosel woni tokara makko taw ko ɗaɓɓitannoɗo hono ɓiyi ko takko ko ɗon tan jogorren jokkirde taw ko tara meɗen hande e nder ndeɗo deftere ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kamɓe calsalte mum ala no batten so wona puɗɗituɗen tara meɗen bisimilla mon e kettugol. Hammadi Mawɗo wi eyi jaafoɗe kam noddirnomi on ko beele yewtidde e mon e haajo mo ndenduɗen tokara wi ene yiɗi resde kadi yiɗi ko takko miñi ko renduɓe peccat walla renduɓe ndentat dewgal ko ma fewjide hakkille goto yonata noddirmi on ko beele dokkodiren hen hakkillaji ngelaji wi eyyo o haali ko haani so waɗi ɗum dey maw wat ko yooɗi ko ɗum woni neɗɗagu wallahi o lunnani jikkeji bobo nyiwa kay so jibinama duwate ko yo wuur kono wona yo Allah mawnin ala ari ko ene mawni ɗi bubuɗoji e kumbeyel wule so ƴeƴani jokkani enɗam wujji. Hammadi Mawɗo wi kono noon min mi yadani e ɗum mbiɗa jogi miijo wongo jinnomi ko ƴeewa debbo goɗɗo bange goɗɗo kala mo o yiɗi goɗɗo min ina hawranimi gile ɗo ha saare ɗoje to nene makko dawi to mi alanamo paddal kala ko o addi mi nangat hen. Hammadi wi ko mbiɗa baba a yiɗa a yadani e ɗum a salato mi resatako nden noon mi resata hay goto mi yiɗa mi resata hay goto goɗɗo. Ngelaji wi dede min dey wonko mi famani Allah rukkuma e aduna tan ko takko woni bajjo ma goto cukalon buubu miñe ko an heɓɓiti nde buubu sanki daña ko saɗi ko wayni hewno ko suka gorko yewa mone hodi e galle wawne ma dewgal wona kono an ko an salato min de mi famani ɗum kay asusa wuro ngo nanan ma ɗum halfo no mi jortoɗa ko wayni jango nane Hammadi yiɗi ko takko kono baba mabɓe jaɓani nden wiyete tan ko hoore ma heli aha ngama. Samba Hawa wi denɗi mate a haccitaki hande ñebbe min dey so Hammadi disninoma kam mbiyanmi ɗum ko ala debbo goɗɗo so wona takko o sodima kisa o worani takko sabu wonde mo fuutanke parnortoɗo fuutankagal mo soynata jikkeji o waɗi ko yimɓe cikkuno min e woɗɓe kalɗo e deƴƴuɗo fof ene piɓi debbo makko ko takko tan goɗɗo ala haala maka noon ina betti ha wona seeɗa ko woyel wi baba Hammadi hay min mi famani kono hade mi feldema taw mbiɗo yiɗi dokka min dalilu min ƴeewa soma naat hakkillaji amen komi sikkani ko. Hammadi Mawɗo wi sinno ko sago yitere woyata dewgal Hammadi e takko ala ko calorimi ɗum so wona jerto aduna sabu takko ko bajjo goto ala yumma ala ɓiɗɗo yumma hay baba ko lekki dande maayo sibu min kam ko am ko gasi ha laaɓi cer tokaram kañum lomtotomi kam wontata baba wonta yumma kam woni ɓiɗɗo yumma kam wonata jango baba dewgal noon wonde fof ina heƴi hen no dagoroy ni ko noon cergal dagori so ɓe ndesodiri joni so weli
takko malama so metti ha cergal ari takko borama ngam o ala to fay bange goddo Hammadi baboyam yew goddo ndesa takko heddo minye ala ko jogi so wona an yew debbo kanko so o dañi jiddo mum ndokka taw jango so bittama so o nyolama mo wawi dogandema anne jango so tawi debbo mo jogorda resde o wadi ko ene addana dum habede tawa a yarata mone tawa ada wawa habede no fotirini so tawi a resi takko tan wodad e mon tampowo walla onon dido fof tampon sibu ko woni hakkunde mon ko wawi dewgal dam alla ati dam dende gelajo gitane ngal na gongdi wi dede ko kalda ko fof ne wawi wase wonde amadal ko jom hakkille omo andi ko resa jogo sera jogo no bidani omo andi dam alla ati dam dende ko weyel wi dendi mido anduno wona anje addantuma salade dewgal hammadal e takko ko jertoje aduna kono oto hul jogo e mabbe holare mido yakuri ko kulata ko hayso waduyi hay sinno wadi jango hadata hammadal aynude e rende takko minyum hammadal deji ha juuti wi baba gelajo on yarama kala ko woni hen yataw ko bural jimmi wiide baba am tan ko wona jiidigal tan dunyimi e takko mi yinmo jidirmomi tan ko nde waagu makko ko jikku makko mi resamo mi wasa resdemo aduna o firtoto mi yebaki mo mi suranmo mi redanmo mi falantomo gacce e koyera ala ko haali kay nyamde e yarde e koltu makko hay sinno ko bange goddo o resa koy keciyam ki fawi be nyori be ngummi kambe fof hay goto fawtani hen kongol Hammadi mawdo lelti tiggi e jayorgel mum bernde ina wada awjet mijoji keddi ina pelbondira e hakkille makko goram haliko be sukabe be bibbe dido bidbe makko yidbe makko mijoto joni e makko be dido fotbe e makko no gite makko didide potiri e hore makko ndeni o Hammadi tokosel Hammadi tokar makko bi bubu minyeko maydo ko buri hande duubi nogas pawdi kono mo juutugol ngaska mum ustani gilli e korsa makko e mum bubu daldudo modi bayeji di wonehi o nangiri dumen no nangiri fittandu makko nduni kala ko be jidi yo taw ko jam o Hammadal mo meeda dabbirde mo hunde e o aduna hawo liddini o Hammadal burando mo hore makko burando mo hunde fof mo sotirte fittandu makko mbele momum kono mo felliti hande hadde takkoyel makko salade dewgal hakkunde mumen o miji kadi takko makko takko bi huduhol o goto mo Allah rokkimo e o aduna dum ne kadi koy mawngu taw gidi ko en e minyi ko en fof ndani ha heddi kanko tan o dañi suddibe dido kono Allah addani ha sakket o resi tawi hay bidbe gidi ko en jibini takko ina wawi wonde tani ko kadi jibinani modum ko Mariama Polil debbo ladde goppudo fof rewi e makko Mariama Polil o debbo jeydo mo jibinande mum jinnabe mum e leydi mum fof wosti gilli makko jibinani mo takko o biddo mo gilli mum e gilli Mariama Polil ndendi ndufi e mum kono mo felliti hadde dewgal mum desondiral mum e Hammadi tokara makko goram o mumi conden de Mariama Polil rutti e jomum caggal nde be garti hijjore Mariama Polil o arani maydo to woyete ummido leydi janandi mo ala ko wonane dum e gannawol haybatte kono wuro ngo fof nana waya dum nde wonno ko debbo cakalo kodo subaka jom wuro nange hore Mariama Polil mo jenayse mum yodi sibuko mo jere tan simta ko duwaw buldo e bernde duwona ko jam tan jortana hay cerno jabbo gistima wi maydo ina ummi hijjore timminani taw hay balde capande nayi ko mo jere tan jortana
omo yiya nde Mariama fay e ubbede nde wolota o hebla o lelna heddi juulede gori sappo juulobe darna o nyaagi yaafuya hoddabe o setti gilli neware non dal e dowtare o debbo o sakkitori ko wiide ko Allah wadde mo e o debbo ko hande tan on meedi wadde mo ko metti mo yaade waynaaki o hiwti o woni e woyde ceerno jobbo fay e makko heddi ina waajo mbele titinde bernde makko mbele ustude sunumo wondi o yaafni yimbe be o darodi e mabbe Mariama juula e lesdi mofta omo siftora kongol cakkitingol e hunuka Mariama ko wiide kalif ma Allah takkuyel men kalif ma Allah bikkon bobo minye kalif ma Allah galle o fof ko alda e habre omo fodani Mariama ma o hippo e ko won halfinimo ko fof ko dum addani mo salade hammadi rutto ladde odo galle nyifte oto besngu makko sertude sarondirde walla welde ombo mijo mbele ko hande do arti hande e kombol mayde do o foti salanade hamadal wonde ha arti non e salanade dum resde takkoyel makko mbele hande sinno Mariama ina wurno on jabanno walla saloto omo felliti on salotako on ko dum yidi kono kanko hande o saloto hande o jabata mawdo lelo yiya suka daro yiyata hayso aduna fof ina felamo o saloto ngam so o wadi ngal dewgal omo huli e ngal wawi bonnude ko heewi jango tawi o tawaka saka o jeewa fewnidde wona gañgu ko jerto amadal hay bernde mum metta dumunna dabbu puri bernde mum mettoya tawi o maayi heddo besngu makko fof ana anda hen amadal suno takko weela dum non musibbe teddube hettiyankobe halirde golal media sikala en kanni do tarameden e der ndedo deftere taw ko deftere den noddirten dam Allah adi dam dende tawindi dum ko dembe sal non musibbe teddube hettiyankobe halirde golal media kammi calsalti mudum sikala en dokkondira daadi ha alkhamisa pado so hawre welede Allah mayen gartu ngam jokkude taw ko tarameden e der ndedo deftere dum non musibbe teddube hettiyankobe halirde golal media kammi calsalti mum to gondon ina gonerdon yen gone den ka geno kirene jam nde windi yankoɓe tufnde windi yankoɓe ko yewtere nde golal media waɗanta on yontere kala e oɗo saha